L'incontournable parrain avec notre leadership, El Hadj Baba Baydi Mal. Fulani Awards, amin ngara, amin ngarda e doole. El Hadj? Ah oui, Fulani Awards ene haani wona. Parce que mbeɗa heewi wiyde, la culture pulaar, tambi ɗum ko leñol fulɓe. Leñol fulɓe, ɓe kaala ko ɗemngal pulaar, donc ko ɓe haalooɓe pulaar. Te leñol fulɓe, ɗemngal mo ɓe kaalata ngal ko ɗemngal international. Aɗa anndi wone ɗemɗe kaaɗi tan koye wuro wooto, malla leydi ngootiri, malla e diiwaan gooto. Kono fulɓe, no anglais wayi ni, no français wayi ni, no espagnol wayi ni, ko noon pulaar wayi e nder winndere. Donc, pulaar ko ɗemngal international. Ɗemngal international noon ene foti jogaade won vision. Vision ko vision moderne. On vit dans une époque moderne. Donc, Fulani Awards ene duusa hono kala ko woni fina tawa e hono ɗemngal ngal. Machallah. Fina tawa leñol ngol, la culture urbaine, la culture traditionnelle, mais surtout la culture d'aujourd'hui, mi ngannda ko hannde fayi janngo. Il faut vraiment supporter Fulani Awards. Machallah. Ma mi yewtide heen e DJ Dou, mon fils, mais je suis de tout cœur avec vous. Merci, merci, min mbeltiima no feewi. Ria Pullo, mi salmini, mi juurimaama, mboɗo mi jodde bamma. Bamma jiɗɗo mo, korsinɗo mo, haale ma haalaaji baɗɗi fayida. Ko kaalanɗaa ko fof kadi min njiiɗum e makko. Machallah, El Hadj, min mbeltiima no feewi. Min mbeltiima ko ɗo tan waawi haadde. Vous faites la fierté de tout un chacun d'entre nous. Merci beaucoup. Hannde ko mbaɗanɗaa min ko Allah ne anndi. So min Merci, merci El Hadj Baba Mal, franchement. Le Black Panther. Minen jooni ko Black Panther min mbiyan ma quoi. Eyi, jooni ko Black Panther min njogani ma innde quoi. Ça sort le 11 novembre, inchallah. Le 11 novembre, inchallah. Le 11 novembre avec Black Panther. Black Panther dans toutes les salles dans le monde entier. Inchallah. Woni Asie, Europe, Amérique, Afrique, Inchallah. États-Unis, Amérique latine, Black Panther e dow men. Machallah. Merci.